weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to woda bere haada bere bowa cali garli harndolde bappalila ƴella kon waktu yoni ha to mayela kame hololdo ene jeeya e gardedi kabaruuji men to leydi sénégal ñalawma haɓade basale nder leydi ndi mawɗo leydi ndi hanki a yaltini kene foto wonde 43 milliard ko préje france CFA gam wallide ɓen ɓe juuɗe men keedani caggal mumena to leydi mauritanie caggal nde kanŋe yiita to tintana hewɓe kay kaɓɓi bagasuji men gam yiloyade kanŋe hawre laamu ngu uddi on jitunoɗo longel ne waɗi kanŋe ha hannde ene weeɗi junggo mum gam wullitade yo totte kaake muɗuma to leydi mali seppo hanki kene wona temedde sukaɓe jippima ya boli gam yidde ɗumen koɗo saaha séeɗa wonde ittata embargo mo waɗi e leydi mali kono ni kadi laamu militaire yurnito ko fate banggue sumgoji leydi ndi to Guinée Conakry ɓittodiral incodiral addi haare mawde kaso mo Conakry hade ɗo goto wasi hen fittando muɗum kabaruuji men manawen ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Rwanda Libye may jaato Algérie Maroc kam en wondi e Palestine musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kala rafi mon jiiɗa e aduna he Allah ne tagi lekki ke ene safra ɗum gorel teya ko ha ko moƴƴo iwru ko en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moƴi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko ha ko moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension kono ne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogde ƴiƴamma kala sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com sa yiiɗi hebde tongoɗe jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Gaïda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Gaïda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare 1 duujal hitande 2022 yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Adullaahi Saar to karallagal Weltaare TV
ko musidɗo mon Saydou Abouba kala jiɗɗo yebde golle Weltaare TV sa yehi to lowre mabɓe YouTube a tappi Weltaare ɓiɓɓe fulɓe Weltaare TV ma heɓe en kala jewteɗe jiɗɗa ko fate banggue jewte kam e ko yuɓɓinta Weltaare TV kala kabaruuji men e ɗemngal pulaar hôpital Njum oɗo saha boñ mum to banggue ƴiƴam ne jogui caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue posuji ƴiƴam koko ngakki toon tene hollirede kono nde happu dokkanoɗo beele kadi oɗon boñ wawa tigui dañde ƴiƴam timmuɗam kene foto wonde 1,5 pos guila nden ha hannde ala kala ko meeɗi dañede hen ha timma tene kadi hewɓe iwoɓe ha to Njum koma ƴetta kene foto wonde 200 kilométre jaaha to Wourossogui walla 100 kilométre jaaha toon to Rissa Tola ngam ƴeewoyde ƴiƴam e wiide docteur Mamadou Ndiaye ɗeɗo hen gueɗe noon ko gueɗe poɗɗe e rende yimɓeɓe mbawata rokkirde ƴiƴam ha hôpitaux ji ɗi mbawa dañde ƴiƴam kala garɗo ne manki ƴiƴam tawa kadi wawa safrede no hannirta ni hen to leydi Sénégal jeheten ko toon to Louga tribunal mo Louga subaka hande o taƴi ha laaɓi ñawore wonande ɓen jeegomo sage-femme tumaɓe taw ko yebare caggal arnode toon biyetenoɗo Astu Sohna debbo cowiɗo jaranoɗo e lebbi 9 ha wasi fittandu mum tugganma tan gila tan jamma tugganma gila subaka tan ha faynma gila 9h subaka ha faynma 5h subaka ne wonde musalla mawɗo no fewi ngam yebare ɓen sage-femme noon hande darima e yeeso ñawowo o hen tato ɗaccitama hen tato ñawama lebbi 6 e kaso siftindon yontere yawtunde procureur o ñaguino ko oɗon saaha yoɓe taƴane hitande kaso taw hen lewru wotoru ɓe jiyata haynague oɗo saha noon ñawre mabɓe gasi ha laaɓi jagorɗo jeygumo leydi Sénégal ngam teskede cogguji ɓeydade yoga e nokkuji kala caɗele hare wonde hakkude Russie kame Ukraine kanko on Assouma Diatta o yilloyima wonande ɗin entreprise aji mawɗi no fewi taw kadi ko pewnoji gueɗe ñameteɗe ko wayno pat en biscuit en gueɗe baɗe noon kala wo erima wonande ɗin entreprise aji mawɗi ne mbawata wallidde doole mumen e entreprise aji tokkosi ha yiɗi kala kanji kala ɗi mbawa yuɓɓinde gueɗe kewɗe ko fate banggue gueɗe ñameteɗe so tawi wayi noon tan ne gasa yimɓeɓe mbasa tinde caɗele koyɗen caɗele jeeyi sababu mboroso jilliɗo e nder windere nde kala woni ñaw coronavirus yanti hen kadi hare hakkude Russie kame Ukraine ganduɗa gueɗe kewɗe ko toon giwanno ngam fade windere nde kala jeeyi sababu oɗo saaha mo gonɗen yimɓe hewɓe ene tijji caɗele heege kame ŋakkere haaloduru kala ene jippi yoga e nokkuji ngam teskede cogguji kala koko ɓeydi tene yimɓeɓe ko dañata ko heewani no feewi ɗum jeeyi sababu mawɗo leydi Sénégal hanki waɗi moɓodiral ngal ɗon moɓodiral ngal o waɗi noon ko yidde wallidde yimɓeɓe ha jalta e basal ha tenti noon ɓen ñoolaɓe no feewi jeeyi sababu o yaltini kene foto wonde 43 milliards ko préje franc CFA ɗum noon ñalawma hanki o hewɓe hen puɗɗima hebde ɗum e nder téléphone aji mumen kene foto wonde fecceteɓe ujunnaje 542 ujunere pawɗo 965 neɗɗo temedere taw woni ko feccete e mum woni kala ma dardo e 16 ujunere ene gasa ma dañɗo heedanɗoma kanko mawɗo leydi onon e politique makko holliti ɗeɗo gueɗe wona ɗo tan fuɗɗi ko gueɗe ɗe o haɓato e kala saaha kanko mawɗo leydi on o holliti ngam haɓade basale nder leydi Sénégal wo teskima no way foof kam ene usti no fewi ngam yatirde caggal ha tenti noon ɗiɗo hen duuɓi musɗi no fewi tijjaɗi walla ɗiɗo hen duuɓi musɗi no fewi guuraɗi ko wayno hitande ujunaje ɗiɗi e nogas hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho taw ganduɗa ko duuɓi tampuɗeɗi no fewi ko fate banggue oɗo hen ñaw boros mo ganduɗa ene yille aduna o kala gueɗe kewɗe natta e weyɗele teni kadi jaltata gueɗe kewɗe kadi koko kaɗano yillade won e nokkuji kala ofnaka cetal haɓatoɓe ko fate banggue mbuñaari dirtinde koppareje wujjude ngaluji leydi ndi ngal cetal noon ɓe jaltini rapport mabɓe ha timmi ɗum ko hitande ujunnaje ɗiɗi e 19 hitande ujunaje ɗiɗi e nogas hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho ñalawma hanki o e gardogola
gardiɗo ngal ɗon catala ofnaka woni Seynabou Ndiaye Diakhaté e yaddi mum kala ɓe jooɗodima e mawɗo leydi ndi ngam tottirde ɓe ɗereji ɗin timmuɗi kala oɗo saha noon hewɓe noon inde mumen puɗɗima tigui yañede no fewi ko fati banggue mbuñari e gueɗe patuɗe e ɗeɗon gueɗe kala ɗaɓɓande wonande avocat ji hedanɓe Cheikh Oumar Diagne imam jaggaɗo Dumba ɗiɗo dumunaji kala taweteɗe to kaso Robosa ɓe noon ɗaɓɓirino wonande tribunal cour mo Dakar nde wawata acciddemo hayso tawi koye dow sardi ɗum noon nden ɗaɓɓande wona ɗaɓɓande jaɓande ko wona ɗum konon pelle kewɗe kolliti ma moɓodir ñande nogas nduɗo hen lewru gam jippade e booli to banggue Médina ha fayenma fayenma banggue université to gam wadde yaadu mumen hollirde wonde yidde mumen ko yo ɗaccede so ala ko gasi kadi ñande nogas e jeeɗiɗi maɓe jippa e booli gam yuɓɓinde sitin mawɗo no fewi ko wona ɗum ko noon kanko on Cheikh Oumar Diagne jaggaɗo o nanga koye bismedemo e haalirde wotere o haali konnguli noon ɗin konngudi o fawi ɗum koye sarɗiyanke biteɗo Djibril War ɗi ganduɗa on noon tumimo ko haali mum ko kala wodani tene kadi konngudi gonɗani ko ɗum jeeyi sababu wondemo kayitol o wiya tebguel ndena omo tawe e kaso mo Robosa caggal nde police waɗi loyde mum ɗum noon ko ñande aljuma jewtuɗo henno jamma to Parcelles Assainies ha toon tawan Marius ha wawi fawde juuɗe mum yoga e sukaɓe worɓe kame rewɓe kala waɗoɓe toon gueɗe ne jeeya koye mumen taw koye mbadi cofdi no fewi teno ko sukaɓe hakkude duuɓi 17 duuɓi nogas duuɓi 19 taw ko cukalon goron kame cukalon ndewon kala ne mbaɗa hen gueɗe tene kadi ne kaali no fewi no ko fate banggue kilineɓe mabɓe kala ɗo tawete noɓe luwirta cuuɗɗi ha no kilineɓe gara tawraɓe noon kala hen goto noon ko jibinande Guinée Bissau naajo ko on tigui jiɗirli ɗum ndeɓe koccodiri e ɓen loskoɓe ɗiɗon fannuji to Kédougou wuuro wiyetego Keɗto wuuro wiyetego Keɗto jaaha toon noon ko sanga 21h hankide hirande defa defta adda ko lacciri ne wondi e ndiyam fayande muɗuma ene wondi e ndiyam muɗum nde liya ɓe kirti kene fotta wonde 16 e nder galle goto hirtinoɓe e ndiɗon lacciri kala mbaali ko tudde e reedu dogandu mbaali koto hôpital e wiide Lobs ɗum noon e rango tan ko yimɓeɓe nde mbawata toppitade nde fuuji ɗi no fewi nde tawno wonko natata hen so tawi natoyi e nder reedu ne rokka jomumen caɗele mawɗe no fewi jeeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Ishaqa Kébé ma artanen ko fate banggue to ɓooli kame sifa ndungu ngu kala Amadou Ishaqa Kébé. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe Weltaare TV on calminama on juurama kabaruuji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor e département Sédhiou eɗen gandi hecci hanki toɓo jippima ɗo so en ji en kalani hanki en keɓani hen taw ko laaɓi jiɗɗe kala ko eɗen kala taw eɗen ƴetti ɗon laaɓi ina wayno holɗum joguiɓe ha feere toɓoji assainissement en kamɓe de wonkoɓe kaali holko ɓe mbi Ziguinchor toɓi 12 millimétre ñaagui toɓi 32 millimétre Adiyana 25 millimétre ina wayno Goudoumpa toɓi e 33 millimétre ɓeɗo noon ko département Sédhiou ɗum noon ɓe mbi yo yimɓe gandu ndungu ngu suwa nadde ne wayno ɗo e ɗe balɗe ma yimɓe keɓe nguleki cattuki so ndungu ngu naati noon noɓe kalani yimɓe ina poti liggade ɓe kabri noon ɓe mbi hikka ma toɓo ngo heew banggue funnague diwan Matam en Podor en ma heew toɓoji ɓe mbi Saloum noon toɓo ngo ma heew kono noon ndiyam ɗam ma tardin ndemal ngal ina wayno noon ɓe mbi ina wayno hikka galleji natata ko wayno Kolda walla Tamba kono Ziguinchor en fewde Kaolack en yahanma Dakar en Ndar en fewde Matam ɓe mbi hikka kañum ma ndungu ngu waɗa ha galleji ɗi naata kamɓe mbiyata bondubi ɗum noon eɗen gandi yimɓeɓe ɓe mbi yo ndem hikka ma gawri ndi heew ɗum no hoɗen ndemkino nde journaliste nandiɓe mbi ɓe rawane ilam arani holko waɗi ɗum ɓe mbi ko hendu addannondu duule ɗu e ndu ari ha e nder Afrique central ndu fecci woni mayru feewi Amérique latine
heddi ndu ari ga ɗum waɗi doole ɗe kewani pour ndiyam ɗam wawa arde no moƴƴi hikka noon ko hendu ndu kayru fof ko endu woɗi moɓɓolel endu arda lawol gotol ɗum woni koɓe kaali kamɓe toppiti ha feere ko fewde batte tuɓuji kamɓe ɓe jiida e météo ina wayno noon eɗen gandi Ziguinchor kam fuɗɗima dañde caɗele nde wonno gaabi ɗi suwa taw astede monsieur maire ina wayno o yiyani hoore makko sabu o yaɓi koyɗe makko o yeehi nde toɓo ngo gasi nde o yi ndiyam ɗam no wayi hewde no gaabi ɗi suwa astede hande noon kanko monsieur maire omo noddi almameɓe wuuro ngo 10 heures to wiyete nokku place de gawol enen noon wonto jeheten hande holton ene wayi coordination l'islam ina noddi en e koye meɗen en lumtini toon noon nayibi meɗen o yo yahan en toon wawa hettade ina wayno kadi janggo omo noddiɓe kala ko wawi siyande en hen so Allahu lamɗo jaaɓi mam hokku kabaruji ɗi inchallah mawla e ballal Zik FM ɗum waɗi kala ko eɗen kala nde wonno ko ma siggi siwte keɓen kadi yamirore mbiyen haɗɗo haalɗo kaaɗa ɗo tugguɗo haɗɗo enenne en mbawa yewtude yamirore nde wonno ko ɗum tan jamireɗen ɗum noon Weltaare TV musidɗo mon Ahmad Isaga Kebe gorko mo mbotto e ballal Zik FM jokkodirde e Weltaare TV yallah hokku en walde jam. Amadou Isaga Kebe Ziguinchor sen giwi Ziguinchor waɗɗani leydi Gambi kodnene Abouba ma artanen ko fate bange wonande haala ka dabo haali fade horejo leydi ndi woni Adama Barrow taw kadi ko haala jokkere enɗam kene deña ɓerde ɓiɓɓe leydi gambinaɓe kala kodnene Abouba. eyyi ko noon tigui Allah jarama hettiyankoɓe Weltaare TV ko ɓuuri tengtude e kabaruuji men e ñalawma hannde o ɗo e nder leydi meɗen te Gambie oɗo mo ganduɗa ko gardiɗo lande United Democratic Party UDP ono Ousainou Dabo caggal nde juula korka ha pari de nde yewtidanno e jandiyankoɓe ɓe de o neldi hoorejo leydi ndi président Adama Barrow konguɗi taw ɗin konguɗi kadi ko konguɗi ɗi ganduɗa kadi ko belɗi gam tan wiide hoorejo leydi ndi président Adama Barrow so yiiɗi noddudemo gam tan ɓe jewta ɓe mbawa golledade leydi ndi nde tawno kamɓe fof koɓe jibinande leydi Gambi kanko de Ousainou Dabo wiwmo pari ɗum kono ngal kaldigal de waɗata e yeeso jandiyankoɓe sene waɗa ko hakkude mabɓe tan waɗata hay jandiyanke goto tawetake saabu ɗum o wiwmo nana e konguɗi hoorejo leydi ndi koni président Adama Barrow e kala saaha ene wiya ne weedi lundiyankoɓe jungo nde tawno hitande ujunnaji ɗiɗi e 16 kanko président Adama Barrow o tawano koye on landa biteɗo UDP mo ganduɗa ko landa lundiyanke hande mawɗo ko kamɓe ndentinno doole mabɓe haaɓe guittiɗo Yahya Jammeh ne wayno noon ko nden tan ɓenni hoorejo leydi ndi wawi kadi juumodirde hakkude makko Ousainou Dabo haw sosi landa makko NPP a wawi gagnade sungoji lefol laamu baɗannode hitande ujunnaji ɗiɗi e 19 kanko président Adama Barrow haw kadi gagni sungoji sarɗiyankoɓe ɗo e nder leydi ndi hennete ɗum noon saabi tan de ɓe mbiya hakkude makko e Ousainou Dabo de ko hakkude baba e ɓiɗɗo muɗum woni ɓiɗɗo e jinnaɗo ɗum ɗon de so waɗi ene wayno bettata hay goto nde tawno ngal ɗon kaldigal walla kanko Ousainou Dabo o tawtoya hoorejo leydi ndi ɓe liggono leydi ndi ɗum ma wonan ɓuural e ɓamtare leydi ndi no fotiri tene kadi ma waw gaynude gueɗe kewgol fati e banggue dawrugol ɗo hennete e nder leydi ndi kanko Ousainou Dabo ɓe mbi ko ngol ɗo woni lawol gadigol ngam tan haalde kongude pewɗi ngam jofade ɗum hoorejo leydi ndi président Adama Barrow wi président Adama Barrow yo andu kadi ɓen yimɓe ɓe ganduɗa nana kadi doga hakkude makko e yiɓɓe makko hanki taw hande arani ene goɗɗitinamo ɓen yiɓɓe makko kanko président Adama Barrow omo foti ƴettude hen eɓɓore makko no fewi nde tawno ɗum ɗo wona kene walla mo ko denen Abouba ngam Weltaare TV ɗo e Serekunda. kodnene Abouba Weltaare TV Serekunda sen giwi to leydi Gambia paɗen koto leydi Mauritanie to Mauritanie catal UNICEF hanki ɓe kolliti waɗa saaha kulholi woni tan jertogo ɓe jogui ko fate banggue ndeɗo henna wem peƴƴerde artude e leydi Mauritanie taw koto banggue mboros mo hinde coronavirus koɗon noon jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti kikiɗe hanki o ko 1,360 neɗɗo woni ƴewdaɓe hen 1,000 mbaɗa ko test jawɗo woni ƴewdel jawguel hen 1,330 neɗɗo mbaɗa koye laboratoire ko fate banggue machine sigga ha tawa wonduɓe hen ɓe koɓe 21 neɗɗo kene foto wonde jeegomo koye wuuro Kiifa Kerma Sena ko neɗɗo goto
arquise ko ɗiɗo, rose ko goto, ngabu ko ɗiɗo, bébé ko joyo, bébé ko joyo, winnoba ko ɗiɗo, nonne kadi akjus ko goto, arfat ko goto. Ni hen limore ndeɗon a yaari hanki e nder leydi Mauritanie, jagorɗo Mauritanie ya ngara taw ko boli dow to banggue laaɗe diwoje taweteɗe to Riyad woni Arabie Saoudite jonde fuɗɗide gila jeenaya ha ñalawma hannde 11 jogori gasde. ɗum noon ko jonde ko fati banggue conférence windere nde kala yurnitade ko fati banggue aviation to banggue laaɗe dow. ɗum noon oɗo saaha Mauritanie kala ne heeɓi gam hedde caggal biyeteɗo Ibrahima Kane on noon woni koye ƴamde poste mawɗo e nder bureau ji aviation beele kadi wawa dañde hen joɗorde mawde no fewi. on jagor noon taweteɗe toon to Riyad o holliti kamɓe kala aɓe keeɓi beele on wawa hejje no Mauritanie yiɗira yo heeƴiro e nder bureau aviation e nder windere nde kala jagorɗo jeeygo mo leydi Mauritanie ɓamdi e konngudi muɗum jagorɗo Cellal ɓalli mo leydi Mauritanie. kamɓe ɗiɗo kala ɓe erima wonande jeereji Mauritanie kala ha tenti noon ɓen yeeyoɓe sokkola mo hinde Kindor mo hinde Kindor sokkolate mo hinde Kindor. eɗen gandi dumna jawtuɗi kala won cimtol yalte oɗon sokkola o wona kewɗo cellal no fewi ha tenti noon ko sukaɓe ɓuuri yidde ɗum tigui rigui. ɗum noon nde yaltinte jeereji ɗi ha laaɓa kam jertindeɓe kadi ɓiɓɓe leydi ne mbawata wasde sodde ɗeɗon gueɗe. Mauritanie Mali ene ɓeyda sembe jonde waɗi toon to layyuna taw ene tawtorede e fawo cetal tambingal ko fati banggue guura windere nde. ɗum noon ko ɓeydude nden ka e kissala keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali wonande ɓen joguiɓe dadeje yiiloytoɓe durgol ha tentinoɗo saaha so yonti tawat durgol koko satti yoga e nokkuji beele kadi jomumen dabeji mumen mbawa joguinede nden ka e kissal no fewi nden jonde noon waɗi ko toon to layyun ñalawma hanki o campagne Russie taw ko société admiral minninga taw ganduɗa ko société jiilotoɗo kanŋe keɓɗo yamirore yo yiilo kanŋe e nder diwan mo Chakata ñalawma hande o 11 nduɗo hen lewru mais ndu gonɗen fonno fuɗɗade golle muɗum ne tawe nder état mo Trésor hanki noon tinama otoji gendarmeɓe yaadi toon to Chakata gam hadde ngal ɗon gollorgal Russie fuɗɗade golle mum. ɗum noon ko lural wadde e nder oɗon nokku mo jeune Wade El Nanga taw ganduɗa ko Wade El Nanga ko campagne téléphone mobile goto kañumne ene fooɗo desno e oɗon fanno koolaɗo kuuɓal jagorɗo boli leesa tawtorama hanki fawde hayre muɗum adide. ɗum noon ko natirde wuuro Nouadhibou wadde ɗon garage gamo hinde garoutiére mawɗo no fewi to otoji mbawata wonde. ɗum noon kene fotto wonde go piccal jeeɗiɗi taw ko hectare ene tijja ma waɗe hen kene wona 11 bureau kame saliyal manggal no fewi wonande ɓen ɗannotoɓe iwoɓe to Nouadhibou faade yogay nokkuji goɗɗi kala ma wat kene fotto wonde taroɗe 6 ma wonoyi ujunere e temedde 5 oto ma waw wonde e oɗon nokku. ɗum noon ko ƴellidde faggudu kame yangara diwan o to tintana sosoɓe jajaɓe liliɓe barinaɓe an ɓe gayɓe kala kaɓɓi bagasal men kala dogani to tintan. ɗum ko caggal nde ɓe nani suka gorko janoɗo kay yiloyade kanŋe sara mairie wuuro ngo gam wiide yimɓe o gambal ɗum asde garani kankon bideɗo baba wulde vala caggal nde o asi hawo yiiti toon longel ene waɗi kanŋe ngel longel noon caggal nde o yiiti ɗum nde police tetti ɗum ɗon ko nden tigui laamu ngu ari uddi ha tiiɗi on diwan kala ɓen noon haɓɓunoɓe bagasal men kala goppi gueɗe mumen kala gam yidde yiloyade kanŋe on nokku kala kaɗama nadde toon ko waɗa ɗum ko hanki autorité ji laamu ngu jettima toon kanko on noon jiitunoɗo oɗon kanŋe ha hande omone weeɗi junggo makko gam wullitade yo totte kaake makko warñede makko kanko yiiti kono noon laamu ngu nana taw diwi ene jooɗi hen wo holliti ko yiiti ko timmani hay 70 gram ko 60 gram woni ko yiiti ɓe tottumo kaake makko wo serani e wullitade e kala saaha kono haɗo hen
ala taw ko heɓi hen haydara jagorɗo jeeygu mo leydi Mauritanie joɗodima e ambassadeur mo leydi Mali ɗum ko hanki ngam yewtidde gala si fande nandirala ñande hakkunde lewru février ɗum ko caggal gila tan janvier nde CEDEAO yowi leydi Mali ko nden leydi Mali ari to leydi Mauritanie ngam yurnitade si fande to kaggulaɗe woni port mo leydi Mauritanie beele kadi Mali wawa ƴogirde ɗon gueɗe mum nawa to leydi mum kanko on ambassadeur kankoye on jagorɗo mo leydi Mauritanie ɓe jewtidi kene ɓamta oɗon fannu no feewi sete sarɗiyankoɓe Mauritanie naɓe jettima toon to Damas woni siri ngam ɗowgol da sahibo on noon ɗowi oɗon délégation nawiɓe to noon ko yidde jokkude enɗam e andinde leydi siri e laamu kame sarɗiyankoɓe mum kala ɓesguji Mauritanaɓe kala ne mbatte mabɓe haqqille tene kadi ene dusodira e mabɓe to Nouadhibou legal Dubai yiita toon tigguyel tukosel ne waɗa e sag ne wedda e mbalis woni tan ene wedda e kurjuru yiɗum noon ko gorko goto on gorko e wiide Diaynde alwiyama onon caggal noddi imam gonɗo e juma mo woɗɗani ɗon hade autorité ji heɓɓe oɗon fannu arde o saaha noon losko udditama hen gam ƴeewede hol waɗɓe ngalɗo hen baɗɗal le enseignant woni jangguinoɓe hande manifesti e yeeso galle laamorgo ngo gam wullitade gurdam moƴƴam aɓe tampi no feewi koɓe joɓete ko heewani ɓe ngala kotki moƴƴi tene kadi ɓe tampi guila yagara mabɓe kala ngam wullitade laamu ngu nde wawata moƴƴinde gueɗe mabɓe ɗum ko caggal hofgoji balɗe ɗiɗi to leydi Mali ba fulɓe jeyeten koye oɗo commerçant taw kadi ganduɗa ko giwɗo nokku biyeteɗo bafing noon ne tawi nder commune mo Bafele ne tawi nder cercle mo ba fulɓe ne tawi nder région mo Kaya o fi koyngal kanko on gorko mo duuɓi 50 pawɗi commerçant joguiɗo sukaɓe yonɓe no feewi kene foto wonde 300 kilométre o fi koyngal o fuɗɗi noon ko guila tan 21 lewru avril ha ñande sappo ndu lewru balɗe sappo waɗi o yetti to Bamako guila nden noon o yiɗi ko joddade e laamu ngu Bamako ha tenti noon colonel Assimi Goïta walla ni hoorejo jagorɗo leydi ndi woni Cellal Kogala Mayiga guila nden noon o heɓani taw joddade makko addimo ko yettinde ɓattake giwɗo e nder diwan mabɓe ɓe ngala booli ha tenti noon so ndungu ari yaltude ko caɗele nadde ko caɗele booli ngala tene kadi ɓe jogui sukaɓe machallah yonɓe no feewi tene kadi golle ngala cuuɗi janguirɗi ngala gueɗe kewɗe ngala kono kadi e holliddeɓe kadi aɓe jaadi e laamu transition ngu leydi Mali to leydi Mali kuli koro haɓade mboros mo ñaw coronavirus kene fotta wonde 13,397 dose woni Johnson gewɗo e laamu Amérique ɗum noon ko caggal hankinde ambassadeur États-Unis d'Amérique heeɓi dose muɗum tottiri ɗum jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mali on dose noon nawa ko toon to Kulikoro ngam oɗo saaha fesde yimɓeɓe kene fotta wonde lulde balɗe 10 ngam fesde yimɓe taweteɓe toon haɓade oɗo henna mborosa teskaɗo fuɗɗi ko guila ñande altina ngam balɗe 10 ko wona ɗum ko laamu leydi Mali holliti on jagorɗo cellal ɓalli winditima 198 neɗɗo joguiɗo ñaw coronavirus ɗiɗo keeɓi cellal mumen kene fota wonde 100 ɗiɗo mbasi pittal mon jafuɗon kene fota wonde 131 keeɓi cellal mumen hoorejo jagorɗo leydi Mali woni Cellal Kogala Mayiga holliti kala ñalawma garɗo ɓe jogui plateau moɓe inniri 60 minutes woni 60 hojjom taw koye jayde ORTM ɗum noon ko kala jagorɗo ma ñalawma mum ar ñalawma kala on jagorɗo toɗɗe ma jooɗoɗon haala kene fota wonde lebbi 11 ɗi toɗɗa yo won jagorɗo taw koye gouvernement makko kanko hoore jagorɗo leydi ndi ma ar haala gila ko nde toɗɗa ha yettiɗo en ko golli ko kala no yaari eno sifori eno wayi ha ɓiɓɓe leydi ndi ganda oɗo hen gouvernement ɓe jooɗaki ɗo tan gam haalde e ñaajje e ñamde ala ma ɓe gandin yimɓeɓe koɓe golli ko kala ngon miijo noon o yaltini ɗum ko guila tan 21 lewru avril maydu ɗo hennando l'union forme ɗum ko union nationale des anciens footballeurs
malien dañi jodorade colonel Assimi Goïta ɗum ko ñalawma hanki o toon to galle Kuluba woni galle lamorgo ngo e gardogol biteɗo Mouhtar Sow ancien footballeur woni tan footballeur ɓoyɗo ɓe noon kolliri eɓɓande mumen ko yidde darnude cetal ngal ɓe innirta union national ancien footballeur africaine ɗo wonata tan malien ɓe jiiɗi ko darnude taw ko cetal wonande ɓen fettiyankoɓe foot koyngel afrique naɓe kala beele mbawa jeeyede e ngal cetal hoorejo leydi ndi noon Assimi Goïta holliti ma ɗoftodir e mabɓe e ɗiɗon miijoji moƴƴi no feewi ko faati e yowre nde Mali yowa kene fotto wonde temedde tato ɓiɗɗo malinajo hanki jippima e boli ɗum noon koto place manditare leydi ndi ngam oɗo saaha yiddeɓe ko CEDEAO nde ittata yowre nde yowi Mali caggal teskede mboros nan ɗon mo ñaw coronavirus ko wona ɗum ko haare Russie kame Ukraine kañumne nan ɗon oɗo saaha caɗele kala nana jooki e kala banggueji yiddeɓe ko den gueɗe nde mbawata ittede ko ɓuuri yawde kono kadi ɓe erima orde wonande constitution nde wawata artude ko ɓuuri yawde e nder leydi Mali to Mali keddotoɗen sénateur mo leydi France woni biteɗo Christian Cambona kañumne yaltini konngol mum kam woni gardiɗo commission d' affaires étrangères ko fate banggue armée leydi Mali to banggue sénateur o holliti taƴodiral hakkude leydi France kam e leydi Mali no yiɗiri leydi Mali ni Mali ma wontan ɗum caɗele mawɗe no fewi caggal duuɓi jeetati koɓe jokkodiri camion ngaji leydi Mali puɗɗima nadde Guinée Conakry ɓe ɓenniri noon koto kerola kure male noon ɗin camion ngaji kala ndimdi ko wiro wi tot fayi koto bowa fayi koto kaggulade mo Conakry eɗen gandi won camion ngaji ndewno faade toon to Nouakchott ɗiɗo henna kadi ndewi ko faade to Conakry ngam yeyoyde wiro mum caggal leydi Mali caggal Mali eɗen gandi ala maayo hango sen wi to leydi Mali koto Guinée Conakry kaso mo Guinée Conakry hoore mum kaso ɓurɗo mawnude ɓitto ne tawi mum kene wona ujunere neɗɗo dumbaɗo fitinaji musɗi baɗɗi toon jamma heccanke o hakkude pelle ɓen sokaɓe toon bandiji ronkuɓe nandirde nden sokkande walla ɓen sokaɓe taweteɓe toon hakkude ɗen pelle noon nandiral donkugal wonde ɗon ha haare bonde waɗi toon nden haare noon jeeyi sababu ha neɗɗo goto wasi hen fittanum hewɓe hen gañima kono kadi won fedde wonde toon holliti koko yoftoto ko ɓuuri yawde kono kadi gardiɗo tribunal o holliti nde hewɓe guittete nawe yoga e kasoji goɗɗi ha ndeɗon dejene ɓuura latade e nder kasoji ɗi leydi Guinée. Ibrahima Kasori Fofana gonnoɗo hoorejo jaggoɗe e laamu Alpha Condé taweteɗo e kaso gila jeegoma lewru avril mayduɗo hen ndu oɗo saaha ɓeydi nden kay kisal mum dañi hujjiyankoɓe ɗiɗo woɗɓe hujjantoɓe ɗum taw ko ɓen jeeyaɓe toon to leydi France sen mbiwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena to Côte d'Ivoire haɓade mbuñaari to bowal laɗi diwoje ngal o foy Boigné ngal Félix o foy Boigné woni aéroport international mo leydi Côte d'Ivoire haɓade kala kene wiye mbuñaari ha laaɓa ha wiye ceera nattay bowale ɗum noon hankadi wonande an duusowo duuseteɗo foti ka jaltowo leydi ndi walla ka natowo leydi ndi ko heddi ko ngari sa ari ko an jollanta hoorema bagage ma e sario pusana hoorema jaltana hoorema ala kay tottuɗo on gollotoɗo e société area mo ganduɗa guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeegom ne tawe ɗon ko an waɗanta hoorema kala ngam wasde rewnude junggo less buunje beele ɓenna law walla teskede ɓen gollotoɓe hen ɓe ne ɓennina ɓe ene mbuuña ɓe kenne yeeso ɓe ɓennine ga hen ɗum foof ene tawe e ngal ɗon bowal laade diwoje to Burkina Faso konin koɓe lendi kolliti nokku biteɗo Barakoye ne tawi nder province mo Kosi ɓe kolliti ɓe jooɓima toon pittali hewɓe no fewi kene fotta wonde capanɗe joyo taw ganduɗa ko joguitiɓe armi notortoɓe jihadiste en kene fotta wonde capanɗe nayo neɗɗo ɓe nangi ɗum ne wonde kaɓirɗe kewɗe no fewi ko wona ɗum ko lawol doori yoɓima pittali kene fotta wonde sappo ɗiɗi neɗɗo ɗum noon koye pittol ɓen joguitiɓe armeji ɗum noon sappo hen jeeya koye armé leydi ndi ɗiɗo heddiɓe ko wallidiɓe ɓen koninkoɓe leydi ndi to Nigéria gotlok
Goodluck Jonathan gonnoɗo hoorejo leydi ndi jinnoɗo jeyeede e ƴamoɓe lefol laamu hitande ujuna ɗiɗi nogas e tati taw koye landa PDP oɗo saaha noon jaɓanaka candidature mum e oɗon fannu to Rwanda yowi ko fate banggue concours woni kawguel Miss gonnogel e wadde ɗum ko caggal teskede on moɓe innita Prince Kida jaro duuɓi capantati e jeegom mo ganduɗa kam woni ɗowowo catal juɓɓingol Miss uji tumede ɗum ne ƴeeɓi suka debbo goto o noon ne tawi nder kaso siftinon Rwanda ene jeeya e leyɗele Afrique ɓurɓe yodde sukaɓe rewɓe no feewi kono kadi aɓe jogui concours Miss taw ganduɗa koye paɗɗugol to banggue bote to banggue mbaadi e nder Afrique ɗum woni koyowa to Libi kene fotto wonde 250 ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol kañumen goni faabaɓe e wiide catal OIM kene fotto wonde kene gila tan gila nduɗo lewru mais ha yettanma jeeɗiɗi lewru me woni ko faaba holliti kamɓe catal OIM woni ɓen catal yurnittoɓe ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol e nder windere nde kala ɓe koliti guila hitande dari faade ɗo ɗo jaraten lebbi joyya kene fotto wonde ujunnaje 4,715 ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol woni faabaɓe e nder ɗeɗo henna maaje kaɗɗe yinnoɓe yaade Europe gartira ha toon to Libi kene fotto wonde kene fotto wonde 4,3 ɓeena ujunnaje 4 ko rewɓe hen 1,6 ko sukaɓe kene fotto wonde 114 mbasi pittali men 436 woni majjuɓe ha ɗo ciwa taw yitede Algérie hakkude mum e Russie Poutine neli jagorɗo mum hakkude leyɗele on noon yettima hanki toon to Alger lamorgo leydi Algérie dañi joɗorade nando muɗuma nando mum woni jagorɗo mo hakkude leyɗele woni Ramtana Lamamra ɓe dañi joɗorade gam yewtidde o wattindima joɗade Abdelmajid Tabboune hoorejo leydi ndi wayitini ɓattake wonande Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie ne bismi hoorejo leydi Algérie toon to Moscou lamorgo ngo ngawele yewtidde ko fate banggue gaz mo leydi Algérie siftinde on oɗo saaha mo goɗen Union européenne kala koko jiiɗi ɗurnade gaz mo leydi Russie ngam fitinaji gondi hakkude Russie kame Ukraine kono ɗum koɗo saaha Union européenne yiɗi tigui wattude sembe mum koto gaz mo leydi Algérie kono ɗum koɗo saaha Russie ne hatujini e Algérie no feewi to Maroc ñalawma hannde Maroc jaɓɓima toon to Marrakech ɓe jaɓɓi toon ko conférence internationale haɓade ko fate banggue état islamique woni Daesh haɓade ɗum nden fedde noon haɓade nden fedde waɗore janguji mum walla hebloɓe ɓen waɗoyoɓe janguji kene fotto wonde 80 leydi ma tawtore e wiide Nasser no wiide Nasser ɓurita jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Maroc jeheten ko ha toon to Cisjordanie subaka hande o ko muusi waɗi toon to Palestine ɗum nan ko caggal jaydiyanke mo sen Al Jazeera jaydiyanke garduɗo golle debbo mo ganduɗa darde mum to banggue journalisme woni jaydiyankagal famɗani no fewi woni on biyeteɗo woni on biyeteɗo biyeteɗo Chérine Abou Kahelena woni basɗo fittande mum subaka hande o ɗum noon ko kural yoɓi fittande makko taw ngal kural teeri ɗum kadi ko koninkoɓe ɓe leydi Israël o wasi en fittande makko Al Jazeera noon yonnani ɗum hay seeɗa kañumene wondi e ɓen Palestine naɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garanɗe kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Adullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiiranen